Ay kiilan le. Woni wonde, alhamdulillah. No wayi, ça va? Wa jërëjëf. Golleeji ɗi no yaade? Ɓay ɗi mbuuɗi ɗon desiri ko onon tun ñaamata ɗi. E na ɗum e ɗaali ko ɓoya ɗum ko ɗum ko ɗum. Ouais, c'est ça encore. Sinon, ça va? Alhamdulillah. Il est bien habillé, là. Eh, ɗum ɗum tawi madame mo sonni ɗum. Tawi mo sonni na ko. Wallahi. Bon, ko ma yaay. Ok. Kori janna tana. Ko tana de. Tana? Problème o mi ɓiyon. Wawata haalangol ɗum goɗɗo ko an wawata haalangol. Ko ɗum waɗi de wiyam? Hay ɗum an ɗum. Moggo o naɓi lan laakara koy. Kala tammaru ɗum wallino, o ƴetti. Kala buuɗum ɗum wallino, o naɓi. Allahu akbar. Wona ɗum noon kay, ɗum fof ma pinimi. Kono si ko solution honɗum mi, si ko solution mi faala, ya walla mi ɗaɓɓa. Ɓay kun moggo naɓi lan laakara koy de. Non. Emba koy paykoy no metti andande. Pourtant, tu fais ton mieux. Dankagol kun paykun. Min sa landi kela nani kono mi wowlante. Sa yo no sattigoy. C'est un grand sacrifice que tu vas faire aussi. Kono min sa landi kela. Ƴettu kun paykun naɓa ka leydi. Ah, c'est pas facile de, parce que paykoy koy joni e paykoy koy avant na gotum. Paykoy koy joni kala ko décide ko ɗum watta. Tu vois, non? Mais c'est que hunde be no mari solution. Ouais, ouais, non, gonga. Hunde be no mari solution. Ɗaɓɓa mo visa, naɓa mo Europe. Sa naɓi mo joni Europe, he, ko enen yawi portogoy. Kono andi ɓe fof ɓe wullana Europe. Si ɓe tippi Europe, ɓe naati, ɓe yi luwaaji ko woni kon ton. Tawa e ma ɓe feewa. Tawa e ma ɓe feewa. Sa ƴetti mo joni a naɓi mo Europe, a nantondira e makko. Ça c'est un. Parce que là-bas, ko gollama, gollama a arti. Ɗandi les visions paykoy koy fof. Un jour il était venu me voir ici. Oni la woymi tanti walla pera naɓala. Ɓay ko ɗum o faala wallirimo yaade. So yehi joni, hakkunde ngi Allah on famotire. Tu n'auras plus jamais de problème avec lui. Parce que so yehi ton, ko golla ma o, golla ma o maaya. Ɗon so yehi ton yo gollu tun o nafa hoore makko. An déjà Allah no okkor ma ko wuurira. Ok. Ko si a okkori goɗɗo. Donc, geru gereteɗi fof ɓayɗo mari relation ji. Usa relation ji ma ɗi ƴettamo naɓamo. Ok. A faami? Mi faami. Geru ɗaɓɓa kala ko annduɗa dossier no fournissé. Tu fournis tout. Ƴettamo naɓamo. Sa naɓimo joni Europe, tu auras la paix du cœur. A faami? Mi faami ko wiɗa. To waru hoore ma, ko si a joganoki mbuuɗi mum, ana. Ouais, ouais. Waɗu ɗum. Joni, yo ma ɗum kisa wata mi nenu. Ta nenu. Parce que mi na huloto créer un problème go mo mi yaltata. Wallahi billahi, min kadi mi fenanima, sa naɓimo, c'est quelque chose que tu vas pas regretter. Ok. Tout va changer, tout, tout, tout va changer. Naɓumo Europe, sa naɓimo Europe, a regrettata. Parce que so mo yehi ton, ko golla ma o golla. O golla, ouais. Ko golla ma o golla. Ɗo yimo ɗo so immike o wujjete. A faami, so ƴetti oto ma o naɓi o bonni, goɗɗo landitotako. Landitotako. Joni noon acci o bonna oto goɗɗo toon ndaara so yoɓata. Ma accamo o waalo fina tawa ala ko ñaama. Mo andi ala mo wujja ndaara so yimota ko golla. Hey, ta nenno. Aujourd'hui nous sommes lundi. Prends ta voiture, tu descends en ville. Ok. Fuɗɗoɗa kisan kisan ko demain. Non, mi yaw kisan, mi yaw. No wona woni ro andinala kadi. Mi noddete. Min kadi lan natude lan fokkutuno ɗo e baptême. Il est 9 heures passées. Ok, mo waɗ ɗum kisan. Merci nani. Ok. Eh, baptême, yarno. Merci beaucoup. Min nanoya nato. La walla on mata. Gonga sirno ma netto jolu ma. Non, mais tolérance ala. Bari mais ko nda wadde ko. La walla ma. Ɗum kay. Non, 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 non. Ɗum ɗon moƴƴa few sangu. Billahi sa sanza ɗum ɗon. Ñande ko billahi heɓe déception. Daya après si an décision salan kadi ka. Abbo mi explique en tant que ami, abbo mi yewti, a faami ka. Ok, ok. E waɗugol piiji gon to jokkugol debbo. Anda on ti waɗa mo piiji ɗi fof. Après décevant mo, ɗum ɗon moƴƴa. Faamu dey, debbo si yiɗima, a faami. Yeah. Goɗɗo yiɗima, jaɓanima. Nene ma e nene goto ma waɗantama. Andu dey ko jikkol non ka. Na mere, na mere gore ma ngine ngaso. No, abbo, abbo, abbo mi yewti. Faamu, flow we kan. Jantola mi yeto. Conakry ɗo, Conakry ko fewndi ɗo ni ni. A faami. A sika ko mere waɗi jama am fono inni lan wudere fono yiɗiri lan ɗum ɗon kadi. A sika ko mere waɗi ɗum. Ni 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 jiwɓe inni wo ko kamɓe, ko ayba ɓe ɓe faala. Si a wata aybude ko ɓe ŋaase, a yaali, a yaali seede on, ay ka. Se min mi haalanto ɗum gonga ko sa jaɓi. Andi ko fiñande go, na fi ko gonɗa wadde, jamma ɗo wudere ma ndi, ɗum ɗa ko jeyo non. Anda debbo go. Ta jokki debbo, mais a billa anda debbo. Billa. Billahi wallahi annda debbo. Mais min ko mi waajantoma ko fii entre ami ami. Sa jaɓi acca, sa jaɓaali continue non. Min mi alaa wolde goy. En tant que ami. Min to mi yiɗa ande e hoore. Billahi wudere ɗum sans ɗum few billahi mari. Non, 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 sans ɗum ɗum. Tu sais, min mi wata ni jama on fof ko ɗum yiɗiri lan, ko ɗum ɓe andiri lan. A faami? Sino indi hande tigi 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 ko Boubacar. A faami? Mais mo mi yeeti mo landiɗa Boubacar o ka quartier ɗo nokku goo ɓe andata. A faami? Mais sa inni wudere tout, parce que min lan iɗa andi tolérance awa. Tolérance zéro. Min si en wondi hande en ittay hande. Non, andi ko mi haalantama change o système. Andugol goɗɗo tun waɗama bêtise. Koye maɓɓe mi yii, koye rewɓe mi yii. Change, change. Koye maɓɓe mi yii. Moƴƴa billahi ne ma dem bone. Hakkunde Allah moƴƴanama. Aya, a fotta e goo, ɗiɗo, tato. Ñande goo billahi bonnitira. Hakkunde Allah. Mi haalnima ɗum goy. Bari ça fait deux ou trois fois ɗa conseil de la, an tigi ɗa apprécie de la, inna mawɗo, i sirno ma no foti. Mais fi on nun kadi hani hande kadi ɗa ardude o idée ɗo. Comportement ma o moƴƴa awa. Sirno ma o no foti, mais comportement ma o moƴƴa. Change comportement ma o few. J'ai pas aimé ça, billahi wallahi. Flo, jentola, Flo, jentola. Min, ko Allah okkirani baabe an jawdi, okkirani nene an jawdi. A faami ko fiyo mi fiju. A faami? Laisse-moi me blaguer, s'il te plaît. Mais andi keleyagal no wondi hakke. Andi da refi yaade ko keleyagal. Hakke no ton goy. Hakke ko no ton. Billahi wallahi hakke no ton. Flo, ayo, sa waɗi mo piiji ko Allah yiɗa yarlaaki ñande goo, billahi hakke makko juwe ma. Mi haalnima, billahi goy. Andi fen ɗo ɗa kirɗa goy, mais aye, billahi, mi haalnima. Selu ɗum, selu ɗum. Min mi sele, ko mi haalante woni. Et puis ma he ndaaro he. Ko min tungo suusi haalangol ma ɗum kadi, quartier ɗo. Parce que ɗa andi goy ko an suusi, ko an tun kadi mari, ko an mari idée mo mi mari o. Mais des fois, an kadi tu sais hara idée ji ma, mi anda woni si ɗi pertiba woni kene ma si ko honɗum waɗi. Kono mi faamata ma o. A faami, selu ɗum an kadi. Lagen selen ɗum. Toro. Konkon. Oui. Ah, monsieur Ba. Vous allez bien? Vous allez bien. Oui. Marche bien. Ça va, attends. Waɗu hawja. Hawji seeɗa. Oh, vous sortez comme ça même. Allah yaltude. Ah bon? Iɗa innami noon yo mi aru ko maɗa andi jakaya. Fe lawol noon. Afrique, nder bale on. Oh. Jallu ko mami ari. Ah. Ɗa andi are yewtidani no. Fii kum pay kum an. Ouais. Iɗan faala mo naɓude Europe. Faami. Ouais. Si ko Europe, si ko États-Unis, ko ɓuri e moƴƴude yo. Ouais. Kono min kadi mi hoolaaki gooto si wonaa an. Ouais. Non, ouais. Est-ce que tu peux comprendre? Oui, oui, c'est vrai. Na non ya ukkan e ko mi ƴawata. Non. Jonna ma mbuuɗi an nin, waɗa la muufu ma fa. Ba. Hino mbuuɗi, hino mbuuɗi hino defi, hino visa on. Ok, ok. D'accord. D'accord. Awa, monsieur Ba, la welti confiance ma. Hande, yona ko mi dayna ma, yantude ha. Hein? Si kaydi ɗiɗi, paykum ma ko paykum ma. Ko yanguduɗen ko. Parce que hande a ari, ay ni langa faala naɓude paykum ma Belgique, ma France, ma Canada. Aɗa no wawa si ko paykum ma fokkiti. Min na pays fus wona sir taw. États-Unis ma Europe. Ah, ok, problème. A faami? Awa. Bon. Allô, madame, excusez, hein, je vous rappelle là, je suis occupé. D'accord, d'accord, je vous rappelle. Donc, problème à l'aéroport. Kino woodi modalité ɗi buy. Ɓay ana ni nane miɗo yewtude ɗo e debbo. Ɓay haray ko an watta démarche ji ɗin fof. Ɓe yi ɓe. Owoy, owoy, o. Awa. An watta démarche ji ɗin de. Ko ya haalanan dossier ji ɗi mi ɗaɓɓata ɗin. Mi adda. Waddare noon kadi fii mbuɗɗi mi jonnama fii visa on. Ko min watta démarche ji ɗin? Ko min mi annda. Ba, an noon a waawi tay buy. Non, non. Tay dey. Problème alaa. Ah. Je suis d'accord avec toi, fii ittugol ngol. Awa. Mais innugol mi dogay ɗo e ley nangue, ko hoolaare de, ko an mi anndi fii mum. Problème alaa, so tawi a ittay ko 4000, kono noon 4000 dollars ni ko valeur combien de millions? Ay, kono lan anndi, ɗamaade kaalis, ɗum ɗon, ɗum ɗon, na ko ɗum ma noon. Jooni, haalnan fii dossier ɗi, mi ɗaɓɓa ɗi to tan. Awa, ɗon na ko satti. Mo janngude? Ah, on no janngude yo alaa janngude. Imo haydara tun wa baaba dawa. Min on ɗon, mi walaaki ganndal makko ngal. Fes. Awa. Donc, si tawi ko janngoowo, hara ko université o waɗata, ɗum o eɓɓana kaydiiji makko ɗi, gila dixième année haa terminale, o adda. O fuɗɗo kadi gila première année, si tawi mo waɗi université, haa niveau ko woni ɗon, notji makko ɗi, fof o waɗa e dossier, o adda. Si ɗum ɗon iwi ɗon, o ɗaɓɓa carte d'identité, ndaara no ɗaɓɓira passeport. Ɗum ɗon gasi ron, ma ndaaray kono remplissirta formulaire visa. Si tawi noon emo janngude, kadi ko janngugol naɓata mo de. Si tawi noon na janngugol naɓata mo, ɗon haray dey ɓaayi ɗum moƴƴi. Ko jelu, ko jelu, ko jelu? Ah, no satti de nani. Si tawi ko Europe tun, eɓɓan tun 5000 dollars. 5000 dollars. Ma ɗum 4500 euros comme ça. Ça tombe juste, ça marche. Ça va marcher encore. 5000 dollars ka, joni mi waɗanii ma 5200 dollars. On 200 dollars on, tu vas t'hasarder avec ça. Wakkilorɗa ɗum noon, ɗi démarche ma ɗi, ɗi passe, transport, tout ça, tout ça, ok? Ok, ok. Donc ɗum ɗa addante ɗum ɗon janngo. Ne. Ah, aɗa jogii numéro compte an on ɗa? Pardon, Allah. O ɗo, mi susta wallinde 100 euros ma 50 dollars souvent. Il est plus qu'un voleur. Il est plus qu'un voleur. Mi jukki, a faami, ɗe balle, o dévalise no mallette an. Yawni toon valeur de 3500 dollars. Ay, min noon kam boni kum pay kum. Jooni yewte min. Walla mo yaha. O yahay sala. Kanko ko sogolooru no mi faalaaka mo few. O yahay. O yahay. O yahay nani. Merci. Mi wallete ba. Jooni haray mi noddi ma, merci. Haray en ka téléphone nani. Miɗo habbi ma. Ah. So addi ɗo ɗon boni. Ça va m'aider, hein, parce que tigi lan kala ɗo 200 dollars. E ko ɓay ɗum kadi moƴƴa goy. Comment il peut voler son père? Non, j'ai compris que vraiment jooni e évolué moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Nan nande musique ma ɗin, ko mi yaari yo ina nana musique ma. Tu sais, mi jenti musique o haa min ni mi ila anndi o jiyo ɗo. Seede on kadi ko Etia o innete. Ɓe fof ɓe yeddi lan, wona goonga, wona goonga. Et alors que non, ça m'a étonné, c'est comment? Ça va, ça va bien. Ça va. Mais vraiment, min juste ko mi noddiran ma ɗo Etia. Parce que a anndi art on min no wela lan vrai. Surtout wonɗo waɗde musique. No wela lan vrai, vrai. Si tawi haray si c'est possible, mi faala wonen partenaire. Manaje haray tu sais, ɓay min papa no mari mo, faami. Et puis an kadi a mari maîtrise ma on ka musique. Parce que même moi, je suis en train de chercher un manager. J'ai du talent, tout ça, mais je sais pas, avec les producteurs, tout ça, je suis quand même à la recherche d'un manager. Wow, tu as eu maintenant. Et puis produit goma, ça ce n'est rien. Etia, ko min ɓe innata wudere. Ah bon? Min baabe an ko min woni yanganaade. Baabe an ko woni kon ɗaɓɓude fop ko min ɓe woni ɗaɓɓande. A faami? Ɓe ɓe nanta MHD en, Black M en, Med Jims en, concert maɓɓe ko ɓe arata kon fo ɗo, meɗen tawa e marketing o. Meɗen tawa e projet on. Ok, donc c'est toi qu'on appelle Wudere? C'est moi, Wudere. Non, Etia. Je suis vraiment enchantée de te connaître. N'est-ce pas? Ah, je suis très contente. Mais tu sais, les managers aujourd'hui, il y a beaucoup de menteurs parmi eux, hein. Mais ce n'est pas moi Wudere, c'est pas moi Wudere. Eh, moi Wudere, moi, non, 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 il y a pas ça chez moi. Dès que en faamondiri ka golle, mi anndi way vraiment, iɗa mari talent ma on. C'est fini. Ah, dans ce cas, on va bien travailler. N'est-ce pas? Ɓay Allah waɗi jooni hay contact ma mi ala. Iɗen mari quartier, iɗen woni quartier gooto ɗo. Jaga ilan wondi e star jo, star jo. Mais non. File-moi ton numéro là d'abord. Tu veux prendre mon numéro? Merci beaucoup. File-moi Orange? Voilà, file-moi ton numéro. Orange, c'est bon. Ah, ok. Orange, c'est bon. D'accord. Moi, c'est Etia, hein. Etia. Oui, oui. Vraiment, big up Etia. Ah, merci beaucoup. Je te rappelle, hein. D'accord, merci. Ah, bye bye. Bon. Maintenant, je te laisse. À la prochaine, oui. Ok. D'accord. Merci beaucoup. Je te tiens. Non, je te rappelle, hein. Etia. Merci, rien n'est éternel. Non, rien n'est éternel. On a besoin qu'on nous aide, même si rien n'est éternel. Surmonter toutes nos peines, qui ne sont pas éternelles. Même si rien n'est éternel. Rien n'est éternel. Même si rien n'est éternel. Non, rien n'est éternel. est envoyée à tous ceux qui aujourd'hui se retrouvent dans des situations qu'ils n'arrivent pas à gérer. Va bien, ça va. Boubacar. Ayo aduna. Newo dongal. Si a tekki, a tekka, a rondike. A adoto andugol. Kala noon ƴettuɗo aduna rondi. Rondike dongal, ngal o townata. Tôt ou tard o yiyay conséquence on. Faami. C'est vrai que hannde nene ma waalike maayi, ça fait des années. Mi hersataa mo kadi haa ñande yawmul qiyamati. Han? Ɓay duwa hannde yawde leyɗe Porto. Kaydiiji ma ɗi fof mi engagé. Mi torike ma fii Allah, mi jeejii ma. Wota ndunuru ma hendu naɓor. O ko ko wujata lan 100 euros, 100 dollars, 1 million, 2 millions. Ko ɓay no waali no woodi. Ka ɓiɗɗo am. Si alaa non, a memataa non. Mi yangi mi ɗaɓɓi ko mi baaben ma wa. Ko hale. Mais sabu an, goreejo ma jalataama. Sabu an, a sunotaako. Tout ce que tu vois comme ça, c'est dans ton intérêt personnel. Mais comment? Jawdi mi heɓi, jawdi mi heɓi. Ndi ili, ma ndi yoolike. Goɗɗo nafitoraali ma ɓiɗɗo, haray ko mi woni huɗaaɗo. Sinaa ɗum, sa heɓi jawdi, a waalike a maayi, ndi duwa ronede non, ndi duwa ronireede non. Mais so ndi ili ma ndi yoolike, ko a woni huɗaaɗo. An mayɗo, a woni huɗaaɗo. Reeno ko Allah walla. Chien, ɗum naati ɗum ɗo. He, oye watto. Te gêne pas. Ko min tama tun, nder ɗe ɗi lebbi ɗiɗi ɗo, waɗu joyi. Mi anndi a fiimay, a yaray, a dorogoto, a lumminoto, a uroto, min na haaju an ɗum. Ko ya reeno wota finka hawru e ma, ma añi goɗɗo piiroɓe soke, ma problème. Ida duwa yaw. Sikku a nani. Mi annda noon jour o, mais ñande visa ma o yalti o, mi haala. Ok? Jaɓi baabe, min haala on dama haala ɗon ɗo, ko ɗum woni alaa ka programme ma. Min mi fiimata, mi yarata, mi sulata. Et puis, ka quartier ɗo fof no ɗo duwaynude, alhamdulillah. On nani nde a ñande ɗimmojo on problème mo créani on baaben makko. Min noon yo on alaa yimɓe ɗum. Min mi alaa problème. Toujours min lan heƴi ɗum. Jooni a nana ko mi haalata ma ko. Non, mi nani ɗo. Fais beaucoup attention. Engagé kaydiiji ma ɗin États-Unis. Waaw. Ok? Waaw. Ñande wi berem, hannde kadi a laaɗi. A nani? Ɗum ko mi kadi. Si tu veux, tu fais. Si tu veux, tu laisses. Voilà. Vas-y. C'est mon budget. Merci beaucoup. Ah ouais, c'est bon. Merci beaucoup. Non, c'est bon. Allo? Mi noddii ma haa mi ronki, haa goɗɗo nodditi haa ronka décrochita téléphone ko yaade. Min ko ɗum sunnata lan, min kaa ko ɗum kam. Ara jooni ka ka. Wala hakkilani jooni. Tani abu de fiyalla gore ma. Ay woni yewtude? Ko goreejo am wonno yewtude ɗo, mama. Mariam. No. Ɓe faalama yewtude ɗo. Wollan sonjude wonki. Ah, mama, honno ni ara? Hiɗa anndi. Gila baabe ma feƴƴi. Boto mi ɓatto moƴƴi. Min e famille ma on, ɓen dictirta o. Ɓen na, parce que ɓen na wosi, ɓen na debbo neyata. Mi faale ya nananan, jaɓana lan kala ko min wuma, parce que fus mangira. Sikki de, mama. A faami. Ɗa anndi yaayiraaɓe maa ɓe no haala haalaaji feere. Ɓe no ɓe ne'aali ma, a hanno, a ne'otaako no gasa. Anndi ɓe hinnay debbo ne'ataa. Faale a jaɓana ko mi yewta ma ɗum. Miɗo anndi ko a haylotaako. Miɗo anndi a bonaa. Gasa sonje faala wonjeeji. Baabe ma feƴƴino ko ene wondi. Haa hannde mi anndiraali ma ko boni. A faamude? Ah, mama, lan faamude ko ɗum ɗon tun ma bi. Ko ɗum ɗon. Parce que ɗe balɗe ɗo miɗo hoyɗude ma. Piiji hulɓiniiɗi. Miɗo hoyɗa ñande no jokkuma. Police no jokkuma. Seeni fof ko piiji bonɗi. A faami? Nani mama, si ko ɗum ɗon woni hakkille ma, ittu ɗum ɗon. An tigi ɗa anndi mi alaa ɗin problème ji ɗon, ka mama. Miɗa hawli ma. Min ni ni ko maapinimmi ko fii jannde an nden, no mi gaynirta jannde an nden mi nafa ma. Ko ɗum maapinimmi, hara na yaltugol hay ɗon. Si ko ɗum ɗon waɗɗaa ka hoore ma, fii Yalla mama ittu, anndi mi yiɗaa ko sonjotoɗaa ma. Kadi keɓani min sa jokki école ma, ko heddi kon, accidan mo. A faami? An tigi ɗa anndi mama ɗum ɗon, si ko ɗum ɗon tun maapi ma, ka ɗum ɗon ittu ɗum ɗon fes ka hakkille. Nani, ɓay tun a yi'i mi tippi ɓernde an nde. An tigi ɗa anndi mama mi yiɗaa ko sonjotoɗaa, ɓittoɗaa, weema, wulla sabu am. An tigi ɗa anndi ɗum ɗon sonjay lam. Min mi jaɓi. Si ko ɗum ɗon tun woni ka hakkille ma, ka ɗum ɗon maapi. A nani? Mi jaɓi. Ma ñaama, maafe ma mi defi an. Ne. A wiya mi ñaama hannde kadi. Flow, flow. C'est ça, même si c'est pas ça, c'est ça. Un chef n'est pas un chiffon. Kono way mo. No, ɗa jinda kadi. Ɗa jinda, mais ɗa jinda. Ko fii ɗum wondirɗen ka quartier ɗo mawɗo. Na en jooɗo nder gato. Vraiment, vraiment. Ka. Ana di. Mais, hasard fande. Ka. Wallo. Bon, je te présente ma copine. Ma copine. Voilà. Kono way. Merci. Hannde miɗa ɗi affaire ma. Tanti a hollam, s'il vous plaît. Min ba a bona ɓurɗa lam. A wawi arisirde ɗo tanti joni are ko gaare noon. Anda wona. Ah, bébé. Menen wallata men ko ƴeere saare ɗo. Arrête, s'il te plaît, arrête. Eh, je te dis ça. A faami ka waɗi. Ouais, elle s'appelle Safi. Ok, Safi. Kono way. Safia, Safia. Safia. Merci, fino fotira ko a faami ka. Kono waɗi. Ah, wala ça va, nani. Kono non, min tawi ko kam ma ni wonno yawde, si tawi accay ɗo hakke quoi. Ila moy ko mi yiyata ma, ma sa Safia yo accorde men 2 minutes, 2 minutes comme ça. Non, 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 non. Bari ari. Non, t'inquiète. Bébé, ta neeɓu de. Non, t'inquiète. Flow, flow. Ouais, ana di. Udere. Kanni. Ene, kono mi nani ɗa haala ɗo jooni. Kono. Inna appel ji ɗi no waɗi honɗum? No anndi juɓɓe, ɓe miijoto haare no gasa enen haare la hakkil quoi. Anndi juɓɓe goo no waɗa piiji, anndi ko waɗa ɗum ɗen kon, no yokkuno. Anndi nde gore na Ronaldo waɗno innde makko nde. So goɗɗo noddi sikka ko Ronaldo are ko gore, ko gore nodduma. Flow, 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 ɗum woni mi yiɗa ɗon tawa are ko ɗum o waɗi. A faami ka? Ene, mbiɗa yiɗi oɗo, ene. Ouais, c'est ma copine. Nini ko mema koko. Flow, min mi yeetigeno ma. Jikke ko bareeji ɗin heddori. Haray ko inna ɗin kadi fidèle. Kono mi haalay tun inna no ilan ɗuuɗi haalay lan waɗiri ni. Flow, Flow, mi haalantama goɗɗum. Hooloɗa ma ronka hoolaade. Flow, nde goore ma ɗo. Flow, ko min acci mettane nde. Flow, min mi suurete ɗum. Tu sais, ko ɗum won ma yettade. Non, accitan. Non, e wota anndi ɗum haalande tun. Monoɗa sonka partout. Non, accita, min mi ɗa fenade ma nden ko. Non, non, a décourage an o yalto. Sabbo. A siko men, a jogii ɓurla. Sabbo la, mi alama décourage. Non, non, sina décourage. Ah, joni. Innu kay ɗa faala mo joni. Sina faala, a faala. Ay, na way. Sabbo, ama su taw ide go. Mi andi, haalir do. Anno ina andi tragédie anni ka. Bari min mo mi faala, mo mi faala, mi heɓay mo. Awa, on a heɓata mo, mi hannama ɗum. Sila heɓa wona ko mi soli. Min mo wata heɓagol ma ɗum, no wota. Innu, non, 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 non. Inna. Bébé, s'il te plaît, an kadi accu may. Inne, mi, ah, non, non, non. Eh, min mo mi faala ɗo, mi heɓay mo. Ah, min, a faami? Ah, oɗo na heɓata mo. Awa, joni sabbo. Non, non, non. Ɗan no min wudere. Min wudere, ko mi waɗi yo ila mari preuve. Iɗa andi ka? O, na o, andi ka, min, non, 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 joni mi jaɓi na o. O, no, ari, ne, ma, mi jaɓi. Ko Maroc ɗe balɗe o, mi jaɓi. Ay, na wa, bari, o, Flow, min gore ne mi besi o, mi resansay mo. Parce que on ɗo mi meminata mo. O ɗo ko Maroc woni koy. A faami ka? Joni ɓay ko Maroc o woni, ko Maroc o iwi wari o ka. Bari, min seede mi andinama o ɗo mi, ko min atti mo fubbaade, taw min atti fubbaade. Bari, ila waɗi signe. Signe on no. Ay, fenande ma. Min mi wata heɗagol ma ɗo. Huno wota. Innu, non, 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 non. Innu, bébé, s'il te plaît, an kadi accu may. Sila marno connexion. Non, accir ni. Non, ta hollan pus, si mi ndaari si tawi a waɗa ɗum ne mbaɗi. Hakkunde mi anda carte fof ƴeewani. Si téléphone no charge, si téléphone no charge noon e flow. Si mi holla. No ɗakkira wata na ƴettude photo juuɓe go holla. Oh, mi filmu. Bari mi filmu. Sannara. Non, min mi ndaara mi holla. Ay ka. Non, non, mi gère na holla. Si tawi noon ko fenande ne. Si tawi ko fenande, billahi wallahi. Min goy c'est bon. Non, Abbo, si tawi ko fenande. Non, non, Abbo mi hella. Non, Abbo mi hella ma. Flo, en discutata goy. Non, Abbo. Flo, min en discutata. Min anda fala gorne goy. Si a fala gorne ko fi soli. Mais non, Abbo, si tawi na gonga ne. Abbo, si tawi na gonga, billahi wallahi. Ok. May. C'est Safia, bye bye, hein. Merci beaucoup, hein. Bye bye. May, may, joga, quoi. Yaay ka restaurant ɗo. C'est un vrai phénomène. Partenaire jani men ɗuɗi ala. Non, non, non. Andi. Karo. Non, min Safi mi weltaki quoi. Safi andi. O gorejo an ɗo bonni la ɓernde nden quoi. O gorejo ma on no ɗuɗi ha. Ah, est-ce que anda gorejo? Mi anda o an tigi andi mi ɓalde. Andi. Mi ñan ko ande mi. Mi anda ko sa faami nam. Ko yawde nga restaurant, mi sodanima, a yi ñalla ñaama. Ko ça fait ko yewti lan ko na ka ɓernde an ɗo ha joni. Fus mi wawa ñamude, mi wata ñamude kadi quoi, parce que no metti quoi, ko mi nani ko no metti. Mi wata supportude quoi. A faami? Avant que natude to ari ɗo, ari ɗo, parce que min ça fait piiji gon ton. O yewti lan ɗo, no gasa a nana, a nani no meɗen décide ka. Mi e makko meɗen décide ɗon seeɗa, meɗen tarbodira. Piiji buyno ton. O yewti lan, o wannaki lan. Ça fait, mi nani ko mi falno ka nande quoi, a nemmo, a faami? Piiji gon ton, andi, an tigi, a yiɗa no gasa, ko fuɗɗa quoi, a faami ka? O anndi lan sabotima ɗo, mais miɗa anndi hare o faalama. So tawi noon hare on yewtino, on wondi, haalna lan avant que yo mi naatu dey. Parce que min, faamu tun dey, mi yiɗa ɗum ɗon quoi. Merci. A hoolaaki lan? No anndi. Avant que mi hooloma taw, parce que o haalni lan goɗɗum ɗum, ma mi yiya ɗum ɗon, si naaten kadi suudu ɗa. Ala wurtude chambre an on naaten taw. Merci, parce que o inni lan, wo imo waɗi goɗɗum e ma quoi, ma mi yiya. Ah, bébé, an a hoolto ɗum? Si mi yi noon, yo mi ndaaru kadi, awa. A faami ka? Avant que naatu, ɗum ti na naatu ɗo hare, faamu tun dey. Goɗɗo hay gooto yiɗa ɗum ɗon. Hay gooto yiɗa ɗum ɗo kanno ɗo. Ya affaire, hein? Mi ri dangi dangi de, hay gooto yiɗa ɗum ɗo. Merci. Aha. Bébé, a soki lan ɓernde nde. Billahi. An soki lan ɓernde. Joni a bini ya joni. A toni wude mo affaire on. Min fu sala ya. Ok, joni noon a tone mi yiya. A tone mi yiya, si naaten ɗo. Sa yi mi wolani ka restaurant fus, i mbiyawɗen toon lan fanki, ɗa yarde, ɗa ñamude, ɗa fijirde lan, nani woyirno ka. Merci. Min ko habbagol no ha hewten ka suudu ɗo. En ala noon adde nder ga, tant que mi yalum ɗo. Hollu mi yiya. An kadi sottu naaten, s'il te plaît. Acce mi yiya, ka mi yiyata. Acce mi yiya, ka mi yiyata. Bébé, a maapini lan ɗo. Maapina ma, ani ko ɗum ndaarde. Honno? Abbi mi ndaara, kako. Hino, fus sala ya, hino. Abbi, abbi. Hino. Abbi. Ah, ah. Ayile ko gonga? Honno? Honno, ko honno ni? Ko love ɗo. Ko love honno ni? Ɗum ɗo ko honno signifie? Ko honno ɗum ɗo signifie? O nan ɗo love ɗo ko honno signifie? Ko honno desini ɗon? Bébé, mi waɗu. Miɗa anndi a waɗu. Ko honno non signifie? Signification mum mi faala anndi. Kanko ko honno haalan mo? Na ɗum ɗo mi lanndi ma hannde kadi ko jooni ko hakkunde men woni. A faami? Min ko wolanno lan ko, mi wolike hannde kadi. Jooni ko hakkunde men woni. Ko honno ɗum ɗo signifie? On love ɗo, ko ko desini ma ɗon? Bébé, mi waɗu ɗum ɗo tun fii no wela lan. Fii no wela ma ka? Jooni on waɗi ɓa no wela ma. Jooni, anndi ko mi faala accirni hannde. A faami ka? O wata ko waɗande ma hara weltama. A faami? Ko an jaɓata. Ko min waɗani hoore am. Abbo. A wolani lan ɗum tigi law. Na kanko haalni lan ɗum. Allah anndi ɗum. Kono anndita ɗum ɗon, ɗum ɗon, ɗum dow han dow ga. Kono itir ka o ka aéroport he to o ñurti wode ma ɗo iman, o yi ɗum ɗon nder ton. Anndi ko mi faala. Allah waɗi fus, sa haalani lan si wurtike ma ɗo, sinama e ko ɓe solijo. Anndi ko waɗi? Allah waɗi ha hannde. En waɗaali goɗɗum. Ko ñaamaɗa lan kon fof la yarli, a faami. Ɗo e na e feƴƴi ɗo, min mi yiɗa ma ɗo, mi wara goɗɗo sabu ma. Allah waɗi fus, mi hay mi yiɗa mo taw, parce que en fuɗɗi tun. Mi faalno yiɗde ma, mais mi arrêti. Sa iwi ɗo jooni, ko juulu, salligol gol ɗo juula darɗe ɗiɗi, Allah fii ma yowi ka ɓernde am. Ko faala, ya jokku hondu an ɗum fii Allah. Sa jaɓi, si a waɗaali ɗum, si mi fellaali ma jooni, si mi fellaali ma, Yalla bonnu fii am. Si mi fawtaako ma ne, si mi fawtaako ma, Allah hollondira e nena, wonɓe ɓe États-Unis. Iw kam, iw kam. S'il te plaît, accanam. A faalaaka en seedu jaga ka bandi gineejo. Kono oɗo andir ma, ha araali. Onon ko jokkuɗo Maroc ɗo, ko yeydagol ko mi anndi fof. Onon étudiant ɓe yawɓe Maroc ɗo fof ko yeydagol jokkuɗo Maroc ɗo. Ɓe golle mon ɗe min anndi. Ɗum sukori ko ganndal non. Imi kam. Imo ko kam. Eh, bébé, an kadi sa iwa, imi yalti kam. Salo. An a jokkude a feetine lan. Ar goɗɗo jiiɓa men. Awa min lanni boy. Konko. Konko. Wi Konko. Ko min tanta. Hajja, on no waɗi? Ça va? Nasude. Mariam no ga? Mariam alaa ga, mo yewno Madina sodugol jooni. Meɗen anndi noon e programme amen. Gasare ko embouteillage on nangi mo, o fenanaali mo. Awa so wari o winna mi hokku. Ok, jooni so wari o tawoyte. Awa, on jaaraama. Merci na Hajja. Awa. Allô? Tu es où? Je suis derrière ta porte, sors, je veux te voir. Tia. Il y a quoi? Comment tu as osé? Osé de faire quoi? Quoi? Tu ne sais pas? Mais Etiya, an kadi selu paga a huɓɓini lan noppi ɗin ɗo. Pourtant, tu m'avais promis. Mais mi promis ma. Ah, quoi? C'est comme ça que tu manages les gens? C'est comme ça? Etiya, toi aussi. Etiya. Hé, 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 ne fais pas l'innocent. Je te dis que j'ai vu une photo sur Facebook. Mais mi manage te non, c'est comme ça. C'est comme ça que tu manages les gens. Tu te permets de mettre notre intimité sur Facebook? Oh, Etiya, toi aussi. C'est pas ma carrière, ça. Je t'ai dit que je chantais. Tu avais dit que tu allais faire de moi une star. C'est ce que tu fais de moi? Tu veux m'humilier? Tu n'as pas eu honte? Mais tu m'as déçu. Je n'avais pas confiance. Ne me touche pas. Essaye de me comprendre, toi. Comment tu veux que je te comprenne? Comment? Comment? Ɗi photoji na fuyni. Simple, simple. Tu sais, mi anndaa ko no mi haalirta. Tu veux une autre? Non, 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 toi aussi. Mon corps est sacré. Mes sentiments sont propres. Si c'était pour t'amuser avec moi, tu aurais pu me le dire. Non, Etiya, na fii ɗum. Wonaa fii ɗum, Etiya. Comment je peux être une grande star comme ça, quand tout le monde voit tout ce que je fais en intime? Tu m'as déçu. Tu m'as vraiment déçu. Non, Etiya. Mais Etiya, faaman. Min mi manage te woni. Ɗi photoji ko mi lansi, tu sais, aduna on fof ko ndaara apprécia. Min yimɓe ɓe no nodda lan, félicita ma, apprécia. Ka ɓe noddaali ma an? Personne ne m'a appelé. Non, Etiya, tu sais, jamaanu noddude lan, apprécie photoji ɗi, min ma sa yii tun. E, ɗa anndi stariyaagal ngal ɗaɓɓirte manière ji ɗin fof. Tu m'as fait honte. Non, toi aussi, cesse de dire ça. Mais tu vas le regretter. Crois-moi. He, he, min wudere, billahi, wallahi, mi manage te woni. Et puis, he, mi lancete internationalement, wallahi, billahi. Min wudere, baabi an no mari jawdi. Wota, s'il te plaît, ne dis pas ça. Wota mono. He, ko début on ni. Début on ni, si en waɗi clip gooto jooni, en lanci aduna on fof haalay. Je ne te crois plus. Plus jamais. Jooni marché on e hattinay ɗo. Ok. Sa wi ɗum marché e wawi hattinay. Mais tu vas le regretter. C'est moi qui. Ko mi nimsata ɗum, mi haajaaka ɗum. Ɗum mi waɗino ko mi waɗata ko. Yo Allah. waɗi kala ko intérêt mum ɗa. Min ko mi faala, ko min mi heɓi ɗum ɗum. Visa on ɗum. An noon ko honɗum waɗɗaa lan ɗo? Mais indication mo jonnuɗaa lan o, min mi ronku faamude. Mi ronku faamude. He, mi ari haa ɗo ilan kali ɗo ni, fi Allah yaltiti ara may heña holla la mi waɗo, fi Allah. Hi? Accu fi Allah yalta ara ƴoyta la mi yaha. Hey kam. Mi heɓi ko tekki kadi ɓuri ɗum. Tokara nene. Acci hakke. Honno waɗi? Marsude. Ɗum woni ɗaɓɓol. Kono ineteɗaa? Mariam. Min mi anndi an ko Mariama ineteɗaa. Et puis, ay, ko nene nelaaɗo feƴƴunooɓe Mariama ɓen ko ɓen ɓuraamanteeɗe. Mais a foti. Min mi anndi an na siyaakeejo taguma, an ko Allah laaɓi koy taguma. Non, vraiment, depuis Kere ɓe taga ɓen fof ko siyaakeeɓe tagi. Oh, no seedi, no seedi Mariama depuis ɗo. Min mi yiɗiraali ma fii fuu. Tu sais, mi yiɗiri ma. Ɗum ɓay an, ka ɓiɗɗo debbo, iɗa timmi, et puis iɗa mari mirin maaɗa kadi. Mariama, faala yanni, s'il te plaît. Okka la numéro ma. Sabi Allah e sabi giggol nene ma. Mariama. A gayni. Mariama, mi gaynaali taw ko d'abord on. Mariama. Wowdu an gayna noon mi jaabo ma. Wowdu, wowdu. Mariama, ni ni lan sofi. Tu sais, mirin ma on no nangi lan. Ko mi haali yo, ko mi haali mi haarata. Mariama, ko mi yimi ɗa foti yo, ko mi yimi ɗa foti. Mariama, mi lannata. Mariama. Mariama, s'il te plaît, okka numéro ma on. Mi jeejima, Mariama. Fof mi ɗa. Rewɓe o ɗuuɗude e nabeede e daraade e fotude, a yiyaani gooto so wonaa min. Hii, ko an tun? Rewɓe e ɗuuɗude e nabeede e fotude e daraade, a yiyaani gooto si faala, mo faalaɗaa so wonaa min Mariama. Sina an Mariama. Hii? Mariama. A mi weliima ko hulɓi. Yo Mariama, min mi annda o ko honno min mi gerata. Mariama. Mariama, ko mi faala ko ya okka numéro ma. Mariama. S'il te plaît. Mi annda to, je sais même pas comment je vais te qualifier. Mi annda honno mi nanndinta. Fiyo non, parce que ndaari no wayɗa. Ndaari no wayɗa. Min la mérite. Depuis quand les pieds dans les poches? Mariama, s'il te plaît. Mariama. Rien ne me passe. S'il te plaît, Mariama. Si mi bantike ma jooni. Tu vas te Mariama, non, s'il te plaît, toi aussi, s'il te plaît. Ɗawa pottaade yeeso ka ko mi Mariama, faalɗa. Ok, jooni, jonna adresse, plutôt, jonna adresse ma on ko Facebook ko mi ɗaɓɓitira ma, s'il te plaît. Fii Allah ma. Mariama, Mariama, s'il te plaît, Mariama. Rien ne me plaît, fii Allah, Mariama, essaie. Non, Mariama, s'il te plaît, essaie de me comprendre, toi aussi, s'il te plaît, Mariama. Toi aussi, essaie de me comprendre. Jonna, okka numéro ma on, s'il te plaît. Mi jeejima, okka numéro ma on. Jiyo, a waɗataano ɗum. Min wudere bantoɗaa lan min. Ila miijino ɗum ɗo passage tun ɗo ɗumantaako, kono o, min kadi min wudere. Si luttay pet, min wudere. Min e oo ɗo min wonday. Kono oo ɗo, o bantike no mo o duwaaka bantaade. Oo ɗo, ɓay o inni o heɓaali ko qualifié lan. Min mi heɓay ko mi qualifié mo. Oh my God. Min hikka mi heɓtaaki yahugol Bamako, ko commande mi waɗi. Jooni noon anndi suumayee on ɓattike. Mi alaa mbuuɗi few. Wallahi, ni min ɓe noddi lan mbuuɗi no manki ton. Jooni ko mbuuɗi ɗi joganinoɗaa lan ɗin, si tawi no weeɓi, haray sa walliri lan ɗi, haray miɗo weltani ma. Wallahi. La wawno ƴettude cinq base e juuɗe ma. Mais hara mi tardata. Mini nan koyen si moƴƴani. Et puis yimɓe no noddi lan fii o gesner. Mbuuɗi no mankiri lan ton. Awa, ko fii ka fettu ɗo buy no commandi lan. Jooni sa wallirino lan ɗin ɗon, haray no miɗo weltani. Allah mo ƴettude cinq base e juuɗe ma, hara mi tardani. Mi ka peyon ɓe retardi, mi moƴƴan. Moƴƴan. Mi hay min no soñji lan moƴƴan. Lanude kadi Samba fiyo yo addana mbuuɗi. Wondira ka koye mi habbo an selbe. Donc muñolan ɗo. Hannde ko jour on. Jooni won nan ko le Ko jour on ko wonɗen. Date on mi faala. Hannde ko Puisque neeɓi mini nan koyen si moƴƴan. Ko le combien on? Wallahi. Hannde ko le 29. Ok. Jooni haray ko 5. 5 arna. I, an hakkunde ma e Allah. Fii la jogani ma 1 million, wowre e non, mi joganade ma 5 millions. Taw hannde ko yalla ɗo sonkana la fii mbuuɗi ma. Ɗo hakkunde ñalla sa yanki ko 15 millions yoɓila. Ni ni mo commandi lan kadi basinji aray. O gesner noir ɓe commandi lan ɗum moƴƴan. Atelier uddita ɗo kipi. On kadi hay temps yarugol to mi ala heɓi. Na jillude fii hettugol ñamaale. Si mi heɓta no min kadi arrangata la. Faami jooni no 5 ans nam. Anndi wo kaalis en ni no ko goɗɗo wadde. Non, na kaalis debbo, leydi. Ka sikku. Ɗum ɗon, ɗum ɗo ko ɗum ɗon ɗum waddata welduɓe e neene gooto. Miɗo anndi kono 5 neeɓi ka. Faami no 5. Anndi mo wa amani tarde mo ɗi ka. Awa, jooni. Anndi so mi retardii ma mbuuɗi, lamndo lan on ɗo. Jooni 5 ans. Jooni problème. Ala mo na jooni. Non, mi monota ko anndi ko woni tun ɓay nan koye so min mi yafaama. Anndi ni ni tan mo. Ni ni galère o woni ɗo. Awa, jooni. Jooni yawta. Ok. Jooni 5. 5 ara e 17 heures. Ara mi ko. Jooni yeeyi. Merci. Bonne soirée. Oh, merci. Mariam, milla nani ni? Andi Alvin. Alvin, e ko penjo. Andi kon waɗi lan? Mi annda. Mo mi ñamminayno, mi soodana conci, mi hirtina. Ko ngande programme lan, mi yehi o banti lan e so copine jo makko. He, he, kore jom fi Allah waddu e mama no waali. Taw nananan no fi Allah. E? An ñammina gorko tawa alaa ko waɗa so na ñammingol mo ñande o ñande. O yilto waɗa ma ɗum. Min de ko ɗum waɗi. Allah waɗi haaju an alaa so na jande ande ko ɗum ɗon, ko ɗum ɗon, ko ɗum ɗon ni ni. Maapini mi. Kono ɗa anndi ko bee pay kum fija, min ko fis fii ɗum. Faa ɗum ay min kadi miɗo waawno selde, kono anndi ko bee fije. E, an a fiji non han a feƴƴintini. Si ko fijugol tun, ɗum ɗon a fiji. Min ñam fii Allah goreejo an on. Ta wonnan sifa ɗi piiji dey. Ta wonana ɗum ɗon few. Sakko, sakko ñam ay neene an nana ɗum ɗon. Ɓay min himo hoolila. Fiyondu mi hoolanima han mi ronki. Depuis le premier jour ñande mi yiiduno ma e Alvin taw. Mi woolan ma, min mi yaa selu mo a jaɓaali. Conséquence on ni no fanɗan ma. Ko waɗu ma, o mali ñaw ko banto tun o jonnu ma. Ko banto, na banto tun o memi ma. Ko ɗum a mali goreejo an on. E goreejo an on, mi arata ma yennalan. Hajja, min mi yennama. Goonga mi wowlan ma. Ko goonga billahi. Kono anndi goonga kam no metti. Ko ɗum siɗa ƴetta ɗum ɗon ɗo. Min ko goonga mun ma wowlan. Enen ɗo ko en gore. Si satti han satti ɗon. Ko gore yaaka ngal mi faala hakkunde men na. Na ko solution mi arno ɗaɓɓugol. Kono ɓay wayri ni, min joni nowti. Conseil ko a jennama. Ah, merci. Ok, merci. Oh. An fimmo ma o fanɗinani. A mani ko banto tun o waɗuma. O beebinaali ma, o jokkintinma laawol ngol hanka nder kuuru mon. Wala kusta. An ko ɗum maapinma, min no wondi ko maapinilan ni, ni har na fii keleyajo. Fii no mi gayntora jannde am nden. Hara mi wullinaali ɓernde mama am nden. Hara na fii jokkugol worɓe. Kon kon. Kon kon. Eh non. Voilà, gars. Ɗum kanko programme makko, c'est n'importe quoi. Porto inni téléphone portable. Walla jo décroché ta ɗum. Kono ɓenne ko jannguɗo hannde ko porto ñaadu, kono ko sa gollitira. Ɓe nodda ma ni. Ah, je vous ai dit que non, wala iwde kam. Ɓe nodda ma ni. Acca keɗo, non, acca keɗo. He. On non, ça va. A rendez-vous ji ma ɗin ko ni. Mi annda he. Nebi ko aɗa ɗo. Allah nodde ma ni. Awa. Kono waay. Ay noon, accu mi jooɗo ɗo. Haray kono haaldirɗa. Oui. Mi no mbuɗɗi. Mi waɗi. Joni, kono waɗirde noon awa ka? Ah, joni, ɗiya kaydiiji. Mi ɗaɓɓuno ka compte ma, compte ma Gmail. Non, mi passeport on. Donc, visa ji ɗin joni ko noon wayi? Joni ko noon anndi change. Wewa caché. Joni ko noon hay 2017 ɗo, ils ont essayé de rendre les choses électroniques, quoi. Donc, ko noon quoi. A wakkilike, han? Joni mi yaw. Ɗuɗi. A wakkilanike ɗum koy, ko moƴƴa noon. Ok, c'est pas la peine. Kono ɓay mi yii, na problème, nani? Ah, waaw, waaw. Ko jelu mi duwa. Kañum noon. Joni, jonnanno, 4200 euros ka. Na euro de mi jonni. Ko dollar, ouais, c'est vrai. Ay, mi faytindirte debbo ɗa. Joni, ɓay ko ɓay ko men. C'est bon. Min kadi mi waɗanay mo ɗum ɗon. Ok. A wara mi hewti si Allah jaɓi. Merci, mi weltike nani. Ah, ba. Mais sago an. Ko délai, ko honde tuma o doit bouger? Bon ɗo le plus vite possible parce que ko vol goto manki ɗo ni. Donc, joni ko honde tuma o doit yawde, mi annda. Dans un mois, hein. Dans un mois, ɗum ko jour on bo, parce que oti ko ma annda. Ɗa anndi, moi, je suis perturbé. Menen kadi, moi, j'ai fait truc kono, comment, ko ɗum waɗi ingénierie. Donc, menen kadi, affaire ingénieur de bâtiment on. Hein? Mon domaine, dossier ɗin no ɗuuɗi, mi classifié ɗum. E sa faami. Donc, menen kadi, ɗo mi occupe ton, aray, mi panikoto. Ko ma, an kadi mi jonnama golle goo waɗana lan. Non, kono sa haalna lan noon, mi faytindira. E wallindira, e wallindira, he, ba. Mi ekkitata ko waɗanna lan kon. Ko nde tuma noon? Joni ɗo, kono mi haaliran ma noon ko dans un mois. Donc, disons le mois d'avril. Donc, d'ici fin d'avril, parce que an si ndiyan a fuɗɗike vol on, ça marche pas, quoi. Donc, a haɓɓana ɗum ɗon. Ok. Prépare. Jour on heɓɓaka ka fof no ko passeport on. Bon, fof la windi ton. Anndi min kadi mi yeggitay. Wata ende miɗo anndi ɗum noon, quoi. Awa, joni wi ɗum nani? Joni, a, ba, joni may miɗo watama. Mi yaltora ɗon, goɗɗo noddilan ɗon. Non, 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 hay sa ittali paɗe, hay sa ittali paɗe. Porte ça. Tu es chez toi. Kaka ma wonɗa. Ouais. Maintenant, honno wayi? Alaa ono waru. Ah, ɓay, j'ai tout fait, a jaɓaali. Ka anni, hein? Ok, c'est bien. Ok. C'est très joli chez toi. Ah bon? Bien sûr. Ok, alors tu es chez toi, hein? Ok, comme je veux. Ok, so, accu mi addana, yo mi addane on ɗum? Ah, ndiyan no moƴƴinan parce que meme. A memata jus? C'est bon. Ok. Eh, Mariam. Yo, neeɓi de. Non. Anndi congélateur on kene o blokay quoi. Tout pompe, pompi haa mi ronki. Ok. Sinon, Mariam. Ah, ça va, non? Eh, au fait, nde ñande mi nodduma yewtuɗen, yewtuɗen, ah. He, mi ndaari mi tawi alaa ko mi gera quoi. Amin, min mi anndi an, fo yiɗete kono na fo heɓata ma quoi. Sikki de. Tawi jooni ɓay ko wiɗa ko yen wonu partenaire jooni. Non, non, s'il te plaît. Non, toi aussi, essaye de terminer ça. Yaru ndiyan, eɗen yiwi e nange. Hein? Yaru ndiyan. Il faut taper ici un petit pas. Eh. Anndi ngulendi no ka yaasi trop. Ngulendi no ka yaasi moƴƴa non. Moƴƴa non. C'est ça. Sinon. Ah, ça va, non. Ko no yirɗa activité ji ɗin jooni? Ah, no yewde seeɗa tan. Mais quand même, ça va quand même, ka? Ah, ça va, non. Ouais. Eh, Mariam, anndi, ɗum wonde a ñande mi jooɗi mi miijiti, ah, kono. Oh, anndi. E ko no waɗi? Wonde ɗum musuda lan seeɗa. Non, ça, ce n'est rien. Ça, ce n'est rien, ça. Anndi juste ko ngulendi. Ngulendi. Mariam. Mariam. Mariam.